bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jolsar jam hire mon hande ko ñalawma aset nogas 5 octobre hitande ujunaji 25 habruji mon e demgal pulaar toɓɓe men ɓuuri mawni ko toon États-Unis guidarɗen ha kanko Donald Trump mon continue hande hare nde o jogui contre ɓe yimɓe o wiyata ko añɓe makko ɗo noon e nder ko windi e média social makko aljuma nde o wi wonde ko alay saago yimɓe wonnoɓe département justice mo ancien président Joe Biden fof nangue ha hande toon to Chicago kamɓe militaire uji neldaɓe toon ɓen continue oɗo sa joni wasde dakkodirde e juge gon toon juge o ene wayno yamiri ñande talata garoɗo en goto militaire uji wonnoɓe toon werlunoɓe grenade uji yo gadde yeeso makko hawruji men international ma en jaaton to Côte d'Ivoire ɗum noon woote ponnoɗo wadde hande waɗi gasi ɗo e ko adi subaka résultat ji puɗɗo yaltude pour hakkude kanko Alassane Ouattara e yimɓe nayo lundiɓem pour ardade leydi Côte d'Ivoire gasnir tan habaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang rokken élément mo joguinen ko fate coftal ɓalli ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni e dasuji muɗum bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jolsar ɗo mbawɗo wonde foof ko siftinde on tan hono goto e nalankoɓe meɗen nalanke radio Jolsar hono Fama Mbaye ko oɗo dumunne tugui nogasi goho ha nogasi jeetati lewru octobre omo jeeya e yimɓe nalankoɓe mawɓe suɓaɓe ɗum noon ko festival baɗo toon to Guinée équatorial ɗum noon wonande kadi heɗotoɓe radio Jolsar e famnude on tan ko radio Jolsar joni ene sponsorisé mo kanko Fama Mbaye Gawlo jimowo gandaɗo ko jimowo kadi jiiɗaɗo mo radio Jolsar duwi yewon cuɓaɗo oɗo festival ɗum noon no wotirte so tawi won ñoƴi lien mo ganduɗa radio Jolsar ɗeɗo balɗe fof nana waɗa ɗum wonande yimɓe wonɓe toon to Europe e toon to Amérique eɗen mbawi wotirde paye carte bancaire ɗo wonɓe ɗo États-Unis nogas franc CFA hawrata ko 18 cents tumnade kadi kanko Fama Mbaye Gawlo ko haali kala ko neɗɗo wawi nannude ma wallumo kanko gagnade oɗo onon heɗotoɓe min ñaayi gon ɗo mbawɗon wonde foof notoɗe e ngoɗo noddanko pour gortanmo kanko Fama Mbaye Gawlo trophée festival baɗo toon to Guinée équatorial bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jolsar jam hira mon habaruji men États-Unis guiɗaɗen ko toon to Chicago tumnade kadi ko winda toon to CBS mo Chicago no juge fédéral goto biyeteɗo Sarah Ellis ɗum noon joɗito toon to Chicago ene woni o waɗi yamirore ha ɗum noon ɗaɓɓude hono gouvernement mo Donald Trump yo addu hono biyeteɗo Gregory Bovino non ko goto e militaire uji wonɓe toon kadi ko neɗɗo liggotoɗo e corité garde frontiére caggal nde kañum ko mum yimɓe ne kalmisi ɗum mbi wonde ko werlimo men bombuji lacrymogène ɗum no ɓeɗo yimɓe noon ko journaliste uji e yimɓe kadi liggotoɓe e churchuji ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en kanko oɗo juge o haɗino garde frontiére gonɗo toon walla militaire uji yimɓe toon surtout yen to Texas wonɓe toon to Chicago mbi wonde ko hay rôle goto ngala mo jouata ko fate surtout hadde yimɓe seppoɓe par ce que yimɓe seppoɓe wiide makko kanko juge o ɗum jeeya koye amendement mo constitution mo États-Unis yamiri kono noon wayno ko kanko oɗo en Bovino o yiyama d' abord mo vidéo en kolla kanko hoore makko yaltini oɗo bombe lacrymogène o welli ɗum e nder yimɓe ɓeɗon seppannoɓe ceppugol mumen kadi wona ceppugol bangu fitin e caggal muɗum kadi o yatiri caggal o naati nder yimɓe garduji goɗɗi ɗi kadi yiyama kadi o itti bombe goɗɗo werli toon ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa ɗoftaki yamirore makko kanko Sarah Ellis ko wanno gila tan pour wiide kamɓe militaire gon toon ɗi koɓe liggey mabɓe toon min famɗin feewi kadi ko heddi ko liggey police ɗum noon wayni ko addi ɗum ɗon kanko ɗo juge wino ko kanko Bovino yo ara o fotta e makko ɗum noon taw ko par caméra kono ne wayno wayli yamirore makko wi wonde ko alay saago o adde toon to Chicago ñande talata garoɗo yontere ndeɗo aronde ɗum noon andaka taw holko kamɓe gouvernement Donald Trump surtout homeland sécurité holkomi jogorade est ce que mi jogori ɗoftade ɗum walla mi jogorani ɗoftade kono e wayno ɗum ɗo fof koye kareji gonɗi oɗo sa joni hakkude kanko gouvernement fédéral mo Donald Trump ardi e gouvernement ji lokkoji ɗum noon surtout e état ji ɗo démocrate en laami habaruji men États-Unis ha hande tumnade kadi ko winda toon to journal CBS News hono kanko Donald Trump kadi aljuma ɓen ɗo ene o windi e truth social makko wi wonde ko
yimɓe liggotonoɓe département justice ɗum noon koye laamu kanko ancien président Joe Biden nangue dinawees yes tribunal ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa ankinnoɓe ko fati woteji hitande ujunaji ɗi nogas nde wiya kanko hoore makko ƴeewi yeddude ɗiɗon woteji ɗum noon e wiide makko kadi e nder ko windi kadi wi wonde ko wayno gardunoɗo département justice hono kanko Merrick Garland noon ko wayno kadi gardunoɗo FBI hono kanko Christopher Wray kanko hoore makko nomno ɗum e manda makko gadon kono wayno ko manda makko oɗo nde wartinde en ko kanko forsi ɗum ha démission o haali hen kadi inde hono kanko hoore makko biyeteɗo Jack Smith ɗum noon ko avocat spécial nangunoɗo yankidde ko fayte calgol makko woteji hitande ujunaji ɗiɗi nogas e kadi kanko hoore makko takkedemo wonde o nayi kayitaji toon to galle makko gonɗo toon Florida adjoint kadi ministre de ko fate juste leydi ndi hono kanko Lisa Monaco ɗum noon e ko windi wonde ko ɓeɗo ene poti noddede yesso ñaworde sibabude kañumen koyemen mbawi e nder enquête aji mbaɗanno an mbawi darde téléphone aji yimɓe ken wona sarɗiyankoɓe nogas taw ko républicain ji o ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa wona lawol ɗum ɗo kadi ko peeje kanko Donald Trump ade o continue waɗa siftinde on tan ko ma won lebbi ɗiɗi joni ko kanko wanno kadi windude social makko wi wonde ko alay sago wono kanko James Comey kanko kadi Leticia James e kanko kadi sénateur Adam Schiff alay sago nodde toon to yes tribunal oɗo sa joni ɗo en anda wono kanko James Comey mennoɗo ardade FBI o noddama déjà suudu ñawor wono kanko Leticia James en wayno aljuma ɓenno kanko no o yettima o notima toon to suudu ñawor ni toon to Virginia ɗum no fof tugnade hande démocrate ko kalata ko kanko Donald Trump omo continue hutorade département justice ko fate sawru ndu fiiri kala mo ganduɗa mo yiɗa walla mo sikki yiɗamo tignata hande ko démocrate en kalata ha hande toon to États-Unis ko siftindon toon hono kanko Leticia James ɗum noon ko gardiɗo justice toon to New York o wawino yaade toon to Virginia ñande aljuma ɓenɗo ɗum noon ko huccidde kadi juge caggal nde kamɓe gouvernement walla département de justice mo Donald Trump wawi portudemo plante wi wonde ko e nder kitali ujunaji ɗiɗi e nogas walla ko addi ɗum kanko hoore makko won fraude mo waɗi toon to banque ɗum noon kadi nde o soodi gal ɗum noon kadi e wiide mabɓe kadi won kayitaji kanko hoore makko o waɗi hen gueɗɗe ɗe ganduɗa taw wona gonga ko wawi wonde fof en woni ko kanko Leticia James o wi wonde ko ɗeɗo gueɗe bonanɗe ɗiɗi ɗe o takkaɗe ɗum noon ko wadde taw ko fraude banque e wadde kadi haalde windude information e kayitaji ko fate sodde galle taw ko haal ko winda hen ko wona gonga o ɗum ɗo foof o toñani ɗum wona gonga donc wawi wonde fof en woni ko ka ñawore makko oɗo sa joni halfinama juge goto biyeteɗo Jamal Walker ɗum noon ko juge mo ganduɗa henno ko kanko ancien président Joe Biden kañum hoore mum joƴƴino ɗum e jappere muɗum iftin ɗon tan ko oɗo kanko Leticia James o takka ko administration Donald Trump ene wayno ko bindi ko wona page uji 5 ɗiɗon page uji 5 kadi kaali hen tan ko mbi wonde ko kanko hoore makko soodino galle oɗon galle kadi e hoɗani hen e kadi o hutorima galle pour dañde kanko hoore makko ñamale banque goɗɗe ko wawi wonde fof en woni oɗo sa joni hono kanko Nancy Halligan ko kanko woni procureur kesso ƴefta ɗum taw ko Donald Trump ƴefti ɗum ɓe goni koye ƴewde surtout kanko Leticia James e kanko kadi James Comey ƴewde ittude ɗum e ardade prosecution par ce que wiide mabɓe kadi no ƴeftirani wona hunde ɗoftinde lawol kala koɓe takka oɗo sa joni en foti momtede ha lawol toon to Californie tugnade kadi ko yalti e toon to CNN hono kamɓe Californie en wayno koɓe fewtiɓe oɗo sa joni pour yaade wadde référendum pour waylude ɓeydande démocrate en jonde toon to congrès mo États-Unis ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Kevin McCarthy mennoɗo wonde kañum hoore mum speaker house mennoɗo ardade suudu représentant ji toon to Washington kañum hoore mum wino ko ma waɗ peeje foof beele ma haɓede rendinde surtout kene won $100 million beele ne wawa wallude des républicain ji sarɗiyankoɓe wonɓe toon to Californie beele ɗum ɗon ne wasa wonde ko noon ko sakiri ko tugnade hande sonde juji jaltu toon ene wayno ko kanko Kevin McCarthy o dañani wawde wadde ɗum ɗon oɗo sa joni ene wayni ko proposition mbaɗaɗum mo mbiyata proposition 50 e wi wonde ko alay sago kamɓe démocrate en men ɓeydi jonde mabɓe wonande sarɗiyankoɓe yahoɓe toon to congrès taw ko Californie naɓe ɗum no fof ko noon ko haare nde ganduɗa en yoptade sababude kamɓe républicain ji ɓe mbaɗi gueɗe baɗɗo noon toon to Texas e oɗo sa joni eɓen continue kadi wadde gueɗe baɗɗo noon toon to état ji goɗɗi taw ko républicain ji laami ɗum ɗo fof kadi ko peeje ɗe ganduɗa e tugnade hande démocrate en kala ko peeje ɗe ganduɗa kanko Donald Trump guilo arti deuxième makko mandat o woni e liggodirde républicain ji pour
ɓeydude jonɗe maɓɓe toon to congrès ɗum noon e woteji baɗode hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɗum noon ha hande tugnade kadi haɓru gumri toon hanno kanko gouverneur Gavin Newsom mo dañi oɗon référendum o gaño ɗum e proposition mo mbiyata 50 tawde kiisi wonde ko démocrate en ɓuuri républicain ci kene wona million ngaji 4 e feccere hewde ɗum noon ko hunde nde ganduɗa eɓe jiiɗi hutorade Californie siftono ko Californie ko état ɓurɗo mawnude e état ji Amérique e kadi ɓurɗo hewde salliyankoɓe wonande jooɗiɓe toon to congrès donc hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɓe ɗamini wadde oɗo référendum pour wallude kartal kolwal holto républicain ji ɓuuri hewde walla to démocrate ɓuuri hewde toon to Californie ha hande e harende ɓe goni jogui kamɓe administration Donald Trump ɗum noon ko surtout yen continue wawde nangude yimɓe ɓe mbiyata ngala kayitaji walla hadde ɗumen wonde leydi hono saɗiyanke goto jeeyaɗo toon to Illinois hono kanko biyeteɗo Tammy Duckworth ɗum noon kadi ko debbo ko ancien combattant e sénateur uji goɗɗi kene wona au moins 12 neɗɗo mbawi windude lettre toon to gardiɗo éducation leydi ndi pour wiide ɗum wonde ko ene wayno so tawi yeru moɓe ndekki so tawi kala ko woni drogue e kala ko woni alcool fotani ɓaɗade école aji kene wona ujunere métre ɗum noon e wayno ko oɗo sa joni kamɓe immigration gueɗe ɗeɓe kutortoɗe surtout guila e pétalaji mabɓe ha e gueɗe ɗeɓe jogui fotani takkade toon to école aji non ɓe mbiɗi oɗo lettre ko ñande aljuma ɓen ɗo ɓe ñagade hono kanko gartiɗo éducation leydi ndi hono kanko biyeteɗo Linda McMahon pour wiide wonde ko yo haalde département homeland sécurité pour beele ene kala agence fédéral surtout yimɓe liggoroɓe immigration ko mbaɗata toon to Chicago oɗo sa joni au moins kam yo goɗɗito école aji ɗi par ce que ɗum ɗo ko hunde wallode sukaɓe wonɓe toon ɓe e kisal mumen wallode ɗumen kadi e deƴre mumen ko wawi wonde foof ene wayno ko kamɓe immigration ene wayno ko ala to ɓe dokki exception oɗo sa joni ko to ɓe beela nade fo ɓe naata ɗum noon ko ɗum waɗi oɗo lettere wiide wonde ko kala ko woni cinnere metan kala ken abbo e ujunere métre ɗiɗo militaire uji e kaɓeri maɓɓe potani ɓadade école aji ɗi ganduɗa en sukaɓe ene jangga hen ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en surtout ene ko haala e oɗo lettre ko ɓuuri ko ɓeɗo sénateur uji walla ɓeɗo saɗiyankoɓe foof ko démocrate en ɗum noon fof kadi ko haare wonde oɗo sa joni toon to Chicago ko siftinde on tan ene wayno ko ha hande toon to Chicago ene wayno ko kamɓe cour suprême ɓe dokkani taw holko ɓe miiji hen e fasé surtout en yamirde kanko Donald Trump continue neldude toon militaire uji mabɓe walla militaire uji gonɗi toon ɗi wadde ligguey mumen toon to Chicago donc siftinde on tan enen e ko jiida en seppuji bannuɗe toon balɗe ɓennuɗe taw ne yiye hen journaliste uji ene nangue hen walla ne yiye hen yimɓe même liggotoɓe église aji nanga hen ene wayno ko kamɓe militaire uji ɓe ɓuuri wonde oɗo sa joni ko kuɓeje ɗi ganduɗa taw koɓe mbiyata liggueyaji immigration ne goni hen kono noon andaka taw holko cour suprême jogoto haalde tawde kanko Donald Trump o waɗino appel toon to cour suprême oɗo sa joni ene wayno ko kamɓe fof ɓene narodira ala saw fitinaji baɗɗi toon yimɓe nen continue ene maaja kono noon ko majata ko en kañumen wona joguiɓe fitinaji no fewi ɗum ɗo fof ko hunde Donald Trump wi wonde ko ɓeɗo seppoɓe fof walla ɓeɗo yaltoɓe e laabi no maaji ko yimɓe jeeyaɓe intifa ɗum noon ko ɓedde wat boni hen koɓe e wiide makko kam Donald Trump nde kamɓe démocrate en ɓe costi e ko winda hande kadi hono wayno ko tugnade hande CBS News ko haali hono kamɓe gouvernement Donald Trump ɓe mbi wonde joni oɗo sadio min jiiɗi ko déportude hono kanko biyeteɗo Kilma Abrego Garcia toon to Libéria ɗum noon siftinde on ko Kilma Abrego Garcia ko neɗɗo déportenoɗo toon to El Salvador kono en wayno ko caggal nde kamɓe avocat ji makko mbi wonde ko nawedemo toon to El Salvador ko erreur wonno kamɓe gouvernement ɓe ɗum noon kono guila ɓe gartirim e ɓene nde makko ñawoji ɗum noon ko sakkiti ko en kanko hoore makko avocat ji makko mbaɗino ɗaɓɓade pour wiide wonde komo ɗaɓɓi omo yiiɗi sornade o États-Unis kono en wayno ko juge immigration sallinoma ɗum ɗon kono en wayno ko caggal mum tunganade kadi ko kanko administration Donald Trump ko kaali ɓe mbi wonde ko adi ñande 3 lewru octobre eɓe ɗamini déportude mo toon to Libéria ne jeeya koye leyɗele ɗe ganduɗa oɗo sa joni jaɓodiri e kanko gouvernement makko kanko Donald Trump pour jaɓɓade yimɓe ɓe ganduɗa en itteteɓe ɗo e États-Unis taw kañumen koye men jiiɗa nawtede leyɗele mumen donc siftinde on tan ko ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa waɗi gulali no fewi toon to Ghana caggal nde yimɓe nawno toon yimɓeɓe kadi gullitima wonde ko kañumen koye men
cokato ne kasuji mabbe kambe militaire uji gana taw be dokka ko wete droit mabbe yaltude e didon kasuji walla haldude koreji mabbe ko ay wonde fo en ko kanko Abrigo Garcia jaar kan horum ton to Venezuela o adi capantate golewru octobre mo ya mo deportation to Liberia. Habruji men international ton to Côte d'Ivoire en wani ko hande woni nyalaw mo be voter son pour subade hakkunde est-ce que kanko Alassane Ouattara o heddoto e laamu walla ɓe ƴeftaneddo goɗɗo hakkunde kanko Jean-Louis Bion Simon Hivet Thier Serɗo kanko Laurent Gbagbo goɗɗo kadi biyeteɗo Ahoua Don Melo e kanko biyeteɗo Henrietta Logou ɗum ko ɓeɗon joyi woni candidat ji toon to suɓade hol gardoto leydi ko siwtini ɗon tan en wayno ko yimɓe ɗiɗi ɓurɓe teskirede ko fati e lundu hono kanko Laurent Gbagbo e kanko Tidiane Thiam koɓe yaltinaɓe e ɗiɗo woteji ɓe kala wonde candidat ji commission indépendant électoral gonɗo toon to Côte d'Ivoire waɗi ndeɗon ñawore ɗo e heure garuji résultat ji makko ɗo yaltude toon to Côte d'Ivoire wonande hol gañiɗo ɗiɗo woteji baɗɗi hande 25 lewru octobre hitan ujunaji ɗi 25 siftinde on tan hono kanko Alassane Ouattara en wayno ko mandat makko nayaɓo so tawi ko kanko heeɓi gañade ɗiɗo woteji tumnani hande sondaji uji jaltuɗi kanko Alassane Ouattara sibabude kamɓe lundu wasde ɓe nanodirde ɓe kewi candidat ji ɗum noon wawi ustandeɓe so wawde gañade contre makko kanko Alassane Ouattara. Hande kabaruji men international toon to Sénégal e tumnade kadi konngol ngol ƴef hono kanko porte parole gouvernement leydi Sénégal en wayno kadi ko kañum hoorumum woni secrétaire d'état takkiɗo premier ministre mo leydi Sénégal hono kanko Marie Rose e nder konngol ngol ƴefti o wi wonde ko ene wayno ko dukete joni ko fate ñamale cornade ɗen wona ko mbiyata dircaché ɗiɗon haalluji han kadi kamɓe laamu ngu ɓe ɓenni ɗiɗon haalluji o wi wonde ene wayno hande ko woni priorité laamu Sénégal ko ƴewde hol peeje ɗe mbaɗata haɓe mbawa safrude caɗele Sénégal naɓe jogui oɗo saa joni o wi wonde ko ɓe jaɓata jamais hono yimɓe won sibabude kañum koye men en gandi ko jogoto jofede ko fate oɗo débat kalten kañum hen koye mumen en gartiraɓe ko fati oɗo débat ɗum no fof noon firti wonde ko tumnade hande ko jayniyankoɓe kaali mbi wonde ko kanko porte parole o jaɓani jabade est ce que dossier ji kaalaɗi ɗi tino rapport aji min ganduɗa kamɓe avocat ji makko kanko ancien président Macky Sall aɓe namdi est ce que ɗiɗon rapport aji mabɓe jalti ɗum ɗum noon wayno ko oɗo saji ko wonti débat mawɗo toon to Sénégal wonandi oɗo ɗiɗo rapport aji namdaɗi rapport aji ɗi jeeya hen hono kamɓe inspection financière moɓe namdi en jeeya hen rapport kadi mo mbiyata cour de compte en jeeya hen kadi rapport mo ganduɗa en audit baɗaɗo taw ko waɗi ɗum ko groupe Mazar ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en kamɓe avocat ji ancien président Macky Sall ɓe ndendino toon to siège mabɓe social e kadi haalde wonde ko ɗo sa joni ala fof preuve jogaɗo ko wonde won ñamale moftade kono noon ko preuve aji jogaɗi oɗo sa joni tan ko wonde ko rapport aji kalete ɗi ko rapport aji ɗi ko cuuɗaɗi par ce que rapport aji goota hen habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Mauritanie toon to Nouakchott ne wayno ko tribunal parquet wilaya ɓe mbiyata Nouakchott banggue rewo wawino ko ñande alhamis ɓen ɗo en fottude jangguinanoɗo école privé goto ɗum noon ko caggal nde vidéo ji jalti wonde ko kanko oɗon jangguinowo omo nangi goto e janggoɓe toon ɓe omo fi ɗum kadi omo tampini ɗum noon e caggal nde oɗon vidéo yalti hono kamɓe police ɓe mbawi caggal nde kanko cukalel ngel famille makko poti plainte ɓe mbawi yaade ɓe nangi oɗo jangguinowo ɗum noon e wani ko caggal nde kanko jangguinowo nde adda toon to yesso procureur o felliti wiide wonde ko alay saago oɗo dossier o mennin toon to juge d' instruction pour wawde beele kanko hoore makko mo ñaawe ɓennindemo dossier to juge d' instruction en wayno kadi o yamiri wonde ko kanko jangguinowo yoɓe continue nangudemo sibabunde gañanɗe e sibabunde piyanɗe ɗe waɗi ngel ɗo cukalel kanko juge d' instruction caggal nde o yi dossier o yamiri wonde ko oɗo jangguinowo yo nawe toon to kaso Dal Naim ko kamɓe koreji cukalel piyangel to ngel ɓe mbawino wiide wonde ko ɓe beltima wonde hono jangguinowo kañum hoore mum nanggama kono noon e wayno ko ɓe beltaki no fewi sibabunde gonnoɗo ɗon surveillant général e gonnoɗo ɗon kadi kanko gardiɗo kolo kamɓe ɓe fof koɓe eɓe jeeya e waɗɓe o ndeɗo bonnande saabu kamɓe koye mabɓe ɓe jaɓano haltude ɗum ɓe jaɓano kadi jabde ɗum ɗo hande ko wawi wonde fof ne wani ko kanko ko juge d' instruction o yamiri directeur école o yo ar toon fota e makko altini garoɗo en beele ne wawa laɓɓinandeɓe so wonko walli ko fate ngel ɗo cukalel no fiirani kanko jangguinowo mono ɗon to kaso Dal Naim hande juge d' instruction fellito nde ñawre fof bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sare ma jokkodiri Tidiane Niang ha joni o rokka en
ko jogini en coftal balde Tidiane Niang bismillah. En calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol saret gadorɗen kabaruji men coftal balde koye nder leydi Mauritanie jencudi petite championnat mo leydi Mauritanie ñalgu tataɓi ñalawma hannde to stade olympique mo Nouakchott Kippu FC Tabrakzene kañum hiwdirno Kippu FC Samal potel ngal wawi gase ko ɗeke on partout Kippu ASC Sinim to stade municipal mo Keydi fi ɗum loggitete loggol gotol Kippu Nouakchott King kañum heeɓi polgue yesso Kippu FC Lixar taw ko loggol gotol e ndigam ASC Police kañum hiwdirno Kippu ASC Douane potel ngal wawi gase ko ɗeke 3 partout ñalawma janggo alet so woni 16h GMT to stade municipal mo Atar Kippu FC Zaidan ma hiwdir Kippu Inter mo Nouakchott 16h30 GMT ɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott stade Cheikha Boydi Kippu ASC Zandri ma hiwdir Kippu ASC Pompier kabru coftal balle nder leydi Mauritanie tumnade windande olympique mo Sabha kihiɗe hande ɓe kolliti ko fati puɗɗirgol entraînement ji mabɓe saison hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom tijja ko ñalawma altine tati lewru novembre sanga waktuji sappo e jeegom to pawi hojomaji capantati woni 16h30 GMT to stade cité Kippu FC Nouadhibou kihiɗe hande waɗi dernière séance mum entraînement to Bamako ngam heɓanade potel mabɓe retour ñalawma janggo alet sanga waktuji sappo e joyi Kippu FC Nouadhibou ma hiwdir Kippu stade malien ko faten ndiɗon mbadi Ligue des champions Kippu Al Ahli mo Tripoli so woni 17h GMT ma hiwdir Kippu SC Berkane jencudi championnat ji dunde oɗom gadorɗen ko championnat mo leydi Espagne La Liga pottitte ñalawma hande Villarreal kañum yehe nder terre Valence fi ɗum loggi ɗiɗi ndiga Espagnol Barcelone kañum heeɓi polgue yesso Kippu LC loggol gotol e ndiga ñalawma janggo alet no gasse jeegom lewru octobre so woni 15h15 GMT classico tijjaɗo hakkunde Kippu Real Madrid e Kippu FC Barcelone jencudi pottitte Premier League championnat mo leydi Angleterre ñalawma hande Kippu Brentford kañum heeɓi polgue yesso Kippu Liverpool taw ko loggi tati loggi ɗiɗi Newcastle kañum heeɓi fartange yesso Kippu Fulham loggi ɗiɗi loggol gotol Kippu Sunderland kañum yehe nder terre Chelsea fi ɗum loggi ɗiɗi loggol gotol ñalawma janggo alet derby londonien Kippu Everton ma hiwdiri Kippu Tottenham so woni 16h30 GMT Kippu Bournemouth so woni 14h GMT ma hiwdiri Kippu Nottingham Forest Arsenal 14h GMT ma hiwdir Kippu Crystal Palace 14h GMT Aston Villa ma jabbo Kippu Manchester City Serie A italien jencudi potital ñalawma hande Kippu Naples kañum heeɓi polgue yesso Kippu Inter do Milan taw ko loggitete loggol gotol championnat mo leydi Allemagne ñalawma hande Bayern Dominique kañum yehe nder terre Mönchengladbach fi ɗum loggitate ndiga RB Leipzig kañum woni Kippu Augsburg ha ɗiggi loggi jeegom e ndiga gudiren kabaruji men cofsal balli championnat mo leydi France Ligue 1 pottitte ñalawma hande Lens kañum heeɓi polgue yesso Kippu Olympique de Marseille loggi ɗiɗi loggol gotol Monaco kañum heeɓi fartange yesso Kippu Toulouse loggol gotol e ndiga Paris Saint-Germain kañum yehe nder terre Brest fi ɗum loggi tati e ndiga Paris Saint-Germain arti leader ñalawma hande caggal défaite Olympique de Marseille yesso Kippu Lens taw ko loggi ɗiɗi loggol gotol ñalawma janggo so woni 19h45 GMT Olympique Lyonnais ma hiwdir Kippu Strasbourg kabaruji men coftal balli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde fof Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare haɓrude min jogon noon hannde ɗemgol Pulaar gasi ha laaɓi ko musidɗo mon Amadou Tour haldanoma en ballodiri oɗo journal hono Tidiane Niang joɗiniɗo en to Nouakchott toppitiɗo ko fati coftal balli Foutanke Diaw kañum woni kañum superviseur oɗo journal hannde e oɗo ñalawma aset oɗo ñalawma aset nogas e joyi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama